والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دونها درسير ميدن جيغو أبريها عندو دفتر دروس اللغة، يعني إن دونها درسير لاتين جيغو أبري إن عندنا جنجنو درسير جي سالين كلالني على مضاف بين انتما مضاف إليه. تو إن شاء الله هندفو درسير من دو توكيتي دو مضاف بين انتما مضاف إليه. to e bo ɓeddi ko laarni haala en jangino haada to jotta bo hutiniran haadihi yani haada ɗum ismu ishara inde sappago amma je muzakkar yani je wato hande masculine gorko jotta bo en jangal haadihi yani sappago inde lattinde rewɗinande. haadihi o wiyata o waɗi titre ha darsere ma to nden o wiyata haadabnu هذا ابن حامد وهذه بنت ياسر. لا نجنجي هذا ابن تو هذا ابن دو wato hande alifiwol je wonata ha ibnu do to ngal hed to ngol woni ha latti ha caka ngol yanan ngol lafzatake o wiyata hadha ibnu hamidin to wi banini yahay si a wiya hadha ibnu ngam hamza el man do to alifi ngel wala hamaza ha dow mudum ngel yanan ha caka to yani to nasde caka kalimaji kayi man do a sonidiran ɗum be kalima je warata yeeso a wiya hadha ibnu hamidin wa hadhihi bintu yasirin. ibnu hamid kanan andi ɗum ɓi hamid, bintu yasir bo ɗum ɓi yasir, amma ɗo ma gorko ɗo bo debbo. ibnu hamidin jalisun wa bintu yasirin waqifatun. a laari ha sifa ka ɓeddi tasakiri ya fen waqifatun ɓe ɗum debbo, to ɗum gorko no a wiyanno waqifun. to ibnu hamidin jalisun wa bintu yasirin waqifatun, wato ɓi hamid ɗo joɗi nden bintu yasirin waqifatun, don ɓi yasir lattiɗo debbo bo waqifatun ɗo dari ɗo ani ɗo dari. man hadhihi, man hadhihi ɗo ɗo moyɗo en mbino man ɗum sappago goɗɗo on, amma to ɗum hunde on o wiyanno ma hadhihi, ma hadhihi, amma nde ɗum goɗɗo ya man hadhihi. hadhihi ukhtul muhandisi, yani nda ɗo ɗo ɗum derɗirawo muhandis bo nandi ɗum ingénieur ko jangino ko sali. ukhtu ɗo wato ɗum derɗirawo debbo, bana to ɗum gorko a wiyanno akhu, yani akhu yani ɗum debbo a wiya ukhtu. hadhihi ukhtul muhandisi. ahiya aydan muhandisatun, ahiya aydan muhandisatun, kanko man fu wato hande o ingénieur nan ay muhandisatun kanko de ɗum debbo tasakeri wari ha ragare. ni kam tasakeri ɗo ɓurna fo a tawi ɗum alama nder alamaji je wato hande hollata ɗum muannas bo nandi ɗum koɓe mbiyata féminin. ahiya aidan muhandisa kanko fu wato ingénieur jona la hiya tabiba kanko kam o nyawdo manaman ɗo o médecin. sayyaratu man hadhihi, sayyaratu man hadhihi mota moyɗo. hadhihi sayyaratul mudiri ɗo mota directeur, yani hadhihi sayyaratul mudiri. to ma hadhihi, ma hadhihi yani ɗo ɗum ɗume ma hadhihi, aynanen mbino man hadhihi kam yani ɗo moy, to amma ma hadhihi ɗo ɗume hadhihi mikwatun. to ɓe wi mikwa wato ɗum fer a repassé kamɓe wiyata mikwa ɓe lunga arabia mikwatun. to yiɗi bo a haala ha mikwa a wato hande a hoddira ragare man hunde. liman hadhihi hay laamol ɓeddi ha ɗo bo nane kana man hadhihi jotta bo warti liman hadhihi. liɗo wato hande ɗum laamol sappingo maral on. liman bana ɗo jeemoy, nane kana a wita man kana ɓaygo ɗo moy, to liman ɗo jeemoy liman hadhihi. to tare pongdan kañum fu ha liman tare pongdan man ɗo si a waddan be laamuwol man ɗo. hadhihi li khalidin, hayi ɗo je khalid, hadhihi li khalidin ɗo je khalid, donc laamuwol man ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum laamul milkiya. adarrajatu anasin hadhihi, yani ɗo ɗum velo, yani ɗum darraja anasna. adarrajatu anasin hadhihi la hadhihi darrajatu ammarin, yani ɗo ɗum wato hande velo ammar, darraja ammar. kalima darraja ɗo
ani ɗum vélo moto fu ɓe ɗo wiya darraja, amma ta yiɗi a sendira ɗum ta wi darraja non ka ɓurna fu ko araɓen andi ka ɗum vélo, amma ta wi darraja hawaiya to a précise boɗɗum vélo man, ta wi darraja nariya bo ɗum moto, ani darraja nariya ɓe wiyata, to darraja hawaiya bo ɗo vélo. to hadihi jadidatun ɗo ɗo ɗum kesum, hadihi jadidatun, jadida ɗen mbi ɗum kesum. wa darrajatu anasin qadimatun, wato darraja vélo je anas kiɗɗum, tawi qadimatun kiɗɗum, ay qadima man hosi tasakeri bawigo ɗum ani ande ɗum ɗo sifa darraja, nde ɗo sifa darraja kay bo hosan alamatu ta'ani sosan babal tasakeri man ɗo. hadihi sa'atu aliyin, ɗo ɗo ɗum montre, sa'atu ɗo bawigo montre, sa'atu aliyin, ɗo ɗo montre ali. hiya jamilatun jiddan, wato ngel bodgel masin, yani jamilatun jiddan. hadihi mil'aqatun, ɗo ɗo ɗum cuillère, yani mil'aqa ɗum cuillère, nane ma mimiwol ta yi ɗo mim kalima ɗo fuɗɗiri be mim ɗo masigal less, ɗo ɓurna fu ɗum kuje kutinirteɗe, bana wiya mil'aqa, bana mifta, ɗum famrina ani ɗo pat ɗum inde kuje lattiɗe kutinirteɗe. wa hadihi qidru, yani qaf man a masagal less ko ngam masde man labai bo. hadihi qidrun, yani ɗo ɗo ɗum fayande, kalima qidrun ɗo wala tasakeri ha aragare muɗum, amma ha araɓen ɓe ɗo andiri qidrun ɗo ɗum inde rewɗinade, yani inde muannas, yani hadihi qidrun, a wiyata hada qidrun, qidrun ɗo ɗum fayande, yani marmite, yani fayande. hadihi qidrun. almil'aqatu fil qidri, yani cuillère ɗon ha nder fayande, almil'aqatu fil qidri. to mil'aqa ɗo ɓurna fu bana ha araɓen kam bana hosu horde haako en ɓe ankani kala ko goɗɗo yiɗirta ba fruché ɗen ɗo ɓurna fu ɓeɗo hutina ɗum ɓe mil'aqa. hadihi almil'aqatu fil qidri. hadihi baqaratul fallahi, hadihi baqaratul fallahi, nda ɗo ɗo ɗum nagge wato hande remowo. baqara ɗo ɗum nagge rewe, yani rewe ɓe wiyata baqara, yani nagge man ɗo to nge wato hande nge gorge ɓe mbiya wato hande assawru, ɓe mbiya assawru ɓurna fu, assawru man ɗo ɓe windire be samablu. hadha anfun wa hadha famun, ɗo ma ɗum hinere, yani hinere kine, wa hadha famun, ɗo bo ɗum hunduko. hadha anfun wa hadha famun. hadhihi udhunun wa hadhihi aynun, to na yaɗɗo fu hadhihi man ɗo ɗum wala alama, udhunun man ɗo wala alama je hollata ɗum muannas, wala alama je hollata ɗum muannas, amma wato ɓe hutiniri bo hadihi, babal ɓe wiyanno hadha amma ɓe hutiniri hadihi. to nden kam hadihi ɗo yani udhun ɗo ha tawi ɗum pat ɗum muannas on, to ko waɗi bo ngam araɓen ɗo kurtira kala hunde nde latti ɗiɗi ha ɓandu goɗɗo ka pat gotel man ɗo ɗum muannas, masalan bana udhunun, ba aynun, ba yadun, ba rijlun, ɗo ka pat wato hande muannas. hadihi udhunun wa hadihi aynun, ɗo ɗo ɗum nofru, e ɗo bo ɗum yitere. hadihi yadun, nda ɗo ɗo jungo, wa hadihi rijlun, nda ɗo bo kosngal, a laari hadihi yadun wa hadihi rijlun, ani rijlun ma kosngal. ta a turi wato hande raman ɗo warti rajulun ni, nden ka warti ɗum gorko, amma nda rijlun, amma jimman bo semara honde, hadihi rijlun warti kosngal. to haɗɗo bo wiya a waɗa lecture, iqra waktu, mi tammini en goytai haala ko min mbino chaque fois a waɗan lecture, a umma daga binniwa daga aran deftere man ni aɗo wara jotta hande ɗona 6e dars aɗo janga banni man, chaque jour aɗo waɗa lecture banni. ɗo kam inchallah to Allah muni chaque fois to en waɗi dars a tawan aɗon à jour, wato binniwa je sali a wawi, e bo kalimaji man aɗo wowaɗi ha ɗemgal ma, a wawan utilise gol yake to en yetti andugo yake conjugaison ji ko nandi ɓe majum, a wawan a heɓtano a hutinirta ɗum. iqra, jangu, waktu, nden a winda. hadha masjidun wa hadhihi madrasatun, nda ɗo ɗo julurde, ɗo bo madrasa, yani hadha masjidun wa hadhihi madrasa. man hadhihi, ɗo ɗo ɗum moyjo, hadhihi ukhtu abbasin, ɗo ɗo derirawo abbas, yani debbo. hadha dikun, dikun bo en jangino ha ko sali en mbi dikun ka ɗum wato hande ɗum asugumri. wa hadhihi dajjajatun, dajjaja bo ɗum cofal.
hadha ibnul mudiri ɗaɗo ɓi mudir wa hadhihi bintul mudarrisi ɗo bo ɗum wato hande bintul mudarris ɓi janginowo amma debbo kadi hadhihi ummu yasir ɗo dada yasir ummu yasir aina qidrul lahmi yani ha toy fayande kusel aina qidrul lahmi hiya fi thallaja tawi sallaja ɓe sini yani ɓe samablo on hiya fi thallaja yani ɗon ha nder wato frigo yani kamɓe mbiyata as-sallaja hadha babun wa hadhihi nafidatun kalima sallaja en kamɓe mbiyata frigo hadha babun wa hadhihi nafidatun nayi frigo man ɗo desini hadha babun nda ɗo dammugal wa hadhihi nafidatun ɗo bo ɗum fenêtre to page je 36 ɗo aɗo laara wato o waddinima kuje feere feere haɗɗo waɗan kuje 10 ko kombino gas mi yiɗi yo an be hoorema a désigna ɗum a lorta a laara ha ɓaawo a ɗaɓɓitina ɗum inde kala hunde ɗo a heɓa crayon kala hunde fu a winda inde muɗum ha les man sanke a laara to a timmini windugol o a lorta fayin ha deftere man ɗo kala hunde man ɗo pat dessin man ɗon ha ko salina ɗaɓɓita ɗum a laara ɗum banninana banni a heɓtina a heɓtay to a heɓti a tawa to aɗon un jour a wawi amma to a heɓtay bo a lora fayin a fuɗɗita a wiitita a wara a laara ɗo ɗum exercice on o hokkima kuje ɗeɗo ɗe pat o desiri ɗo ha ko salino o waɗanima bo inde man to jotta ka yiɗi yo an go a lora a larta kuje ɗeɗo go a wato hande ɗo man ɗo a windana ɗum kala gotel fu a winda inde mum a lorta a laara a heɓtina a heɓtay ngam an fa foti a heɓta foti a corrigana hoorema a heɓtina a heɓtay nda ɗo bindirgol ɗo waɗi cuir nda geftere nda toggore nda wato hande saare mota dammugal montre jungo kuje ɗeɗo ɗe pat maje ɗo a tawan ɗo desini ha ko sali ha ko a jangi sali ɗo waɗi be inde man amma ta larto toon a hosa crayon a winda pat inde ko ɗume ha les man to a laari a desini hunde je a lorti a laari pat a laara dessin a laara inde man a lorta a laara ko a windi a tawa heɓtina a heɓtay to a heɓtay ɗo ɗo a wila nden a lora wato hande a lora a waɗita fayin banni ha a wawa to kuje ɗeɗo man ɗo e pat inde man ɗo salino to waɗanima banni ɗo e heɓa a heɓta amma a hutinira be haha be ma hadihi to a wi masalan bana haɗɗo je aran ɗon a yi ɗum big on ɗo desini a wiya ma haha so a wiya haha qalamun ɗo ɗume ɗo wato hande qalam bannin a waɗata to tamrin iqra al misal wa kawwin jumalan ala ghirarihi muhammadun talibun aminatun talibatun ɗo bo a waɗa wato hande banni ɗo bo tamrin on a waɗa wato hande a exercice a waɗa exercice ji man ɗo banni a waɗa haɗo ma ɗum gorko haɗo bo debbo haɗo ma gorko haɗo bo debbo ɗum a wirta ha je gorko feere no a wirta ha je debbo bo feere muhammadun talibun aminatu talibatun hamidun tabibun to a wi fatima kanayi tabibatun huwa muslimun to a wi hiya bo nayi muslimatun albabu muglaqun annafidatu aya muglaqatun almindilu wasikhun alyadu wasikhatun الشاي حار القهوة حارة يعني بني المسجد بعيد المدرسة بعيدة الطالب مريض الطالبة مريضة الحصان سريع السيارة سريعة القمر جميل الشمس جميلة الأب جالس الأم جالسة to haɗo bo o wiyata a mo'itina صحي الجمل الآتية donc a corrige صحي ɗo baygo corrige go a corrige jumlaji je walata ɗo haqibatu man hadha ɓe wiyatana haqibatu man hadhihi ɓe wiyata nayi hadhihi haqibatu man hadhihi on ɓe wiyata na haqibatu man hadha ɓe wiyata to haɗɗo bo al-ghurfatu maftuhatun wiyata al-ghurfatu maftuhun a yaday hadihi sayyaratu tabibi ɓe wiyata na hada sayyaratu tabibi yani hadihi waɗi ngam sayyara ɗo ɗum féminin si a wiya hadihi miftahu sayyarati ɗo bo yahay a wiya hada miftahu sayyara ngam mifta ɗum muzakkar to banni
أين السيارة؟ هو في الشارع. أنا بني أبي هي في الشارع، يعني موتا من دون هادو لاول في الشارع، شارع لو دون لاول. اكتب اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. ويندو جانغو أبيندا حكي لنا أبو مسبي. هذا لمحمد وذلك لحامد. دو جي محمد جي توبو جي حامد. لام جي وينو ماغو لام الملكية. لمن هذه؟ هذه لياسر. لمن هذه؟ هذه لياسر. تو الحمد لله، هاي لله لام من لام الملكية. بوانا بو إند ما سغلس رغر مولو ما سغلس. لله المشرق والمغرب. تو أرمري الكلمات الجديدة كلمات كسي عرض. المكوات، الدراجة، الملأقة، القدر، البقرة، الفلاح، الأنف، الفم، الأذن، اليد، الرجل، الشاي، الأم، الثلاجة وينو كايمو فريغو كما كونسيناتر. القهوة سريع، القهوة كافيه سريع جولو. النافذة فنتر جدا بواتو بنا hunde to nde ɗuuɗi wane ɓe wiya jiddun wali ko jiddan ani to hunde ɗuuɗi wane to en haɗa haɗo inchallah sai ha darsere lattinde jeeɗiɗaɓre inchallah. Assalamu aleykum.